Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o wiyeteeɗo Allah, du'ano nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray mi salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗu en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Haray baabiraaɓe tedduɓe e karamokooɓe e neeniraaɓe banndiraaɓe, mi toranike on Allahu subhanahu wa ta'ala, o jemma mo wonɗen e muuɗum ɗo, jemma 24 décembre 2017. Ko haanunoo ko sukaaɓe tun woni ka nder saal ɗo. Mawɓe nga hino fanɗi. Ndokkeeli buy fewndo ɗo wa o leer ɗo ni haray hino iidude. Hiɗen anndi ko honɗum woni e iidirde. Allah suuti en e ɗum ɗon, o addi en ɗo fii yewtugol fii Lislaam. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, on saliiɗo yahen to o addi en ka moƴƴi ɗo. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dande yiite, okka en aljanna. Ɓaawo ɗum ɗo fow, miɗo weltano Allah subhanahu wa ta'ala on, weltano musidɓe meɗen ɓen, haray Malin ɗo ma Meklen ɗo. Tawata kamɓe kadi ɓe waawi kadi jooni waɗugol sifa ndu muraadu ɗo. Hara jooni ko wawgol retinugol sukaaɓe ɓen, hara na yahugol ka Allah yeddete, ko yahugol ka Allah yettete. Ɗum ɗo ko neemani. Ko ɗum ɗo haana sinceede e nokku. Ko ɗum ɗo woni ko tagiraɗen, ko ɗum ɗo woni ko lannditoyteɗen fii muuɗum yawmal qiyaama. Allah daali ka deftere makko nden, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Annde dey hadafu on, ko tagiri yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin ko fii yo rewe dey. Kala ko waawi marsirorde e dewal ngal, kono objectif principal on ko fii yo rew Allah. Yo Allah waɗ en rewooɓe mo kadi. Ɓaawo ɗum ɗo fow, wawɓe organisegol o bayaana ɗo kadi haa o waawa laataade. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah lonto ɓe ka haajuuji maɓɓe keneeji e gunndooji kadi. Fewnana ɓe zurriyaaji men maɓɓe ɗin fop ya rabbal alamin. Haray enen kadi waawuɓe hettaade ɓen, buy no faalano hettagol tawata Allah subhanahu wa ta'ala on newnaari. Enen arɓe ɗo ɓen kadi, Allah wata gooto e meɗen ruttude e bakkaatu. Musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere hannde nde yiiloto ɗo e toɓɓe ɗiɗi ma toɓɓe tati. Hannde ko 24 décembre 2017. Hitaande wootere timmunde tis ɗuytike e balɗe ko Allah winndannoo en ko. Est-ce que en miijitike ɗum ɗon, en anndi en ɗuyti en ɓeydaaki? Ta goɗɗo sikku ɗo jooni miɗo joginoo 24 ans. 24 décembre hewti mi heɓi 25 ans. Ko joginoɗaa ko woni ko ɗuyti. Ñande be ñande bani Aadama on a woɗɗitoto woni e aduna, ɓadoɗaa laakara. Ñande be ñande a woɗɗitoto woni suudu ma ndu darruɗaa ndun, ɓadoɗaa qaburu mo Allah on habbani ma on. Ñande be goɗɗo no ɓadaade qaburu muuɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, e nder balɗe 360, 360 jours, enen julɓe ɓen, ka portoɓe ɓen kamɓe ko 365 jours woodi e nder hitaande nden. Ko ɗen balɗe ɗon Allah récupéri hannde kadi e ko winndanno ma kon. Gooto non anndaa ko jelu winnda. Ɓiɗɗo, ñande o heɓi balɗe 120 ka nder teege yumma makko, Allah imminay malaykaajo yo ar ɗo winnda piiji nayi. O winnday ɗon lajal ma ngal. Ko duuɓi jelu wuurata. O winnda ɗon arsike ma on, ko jelu heɓata. O winnda ɗon kadi ko a malaaɗo ma ko a malkisaaɗo. Malaykaajo o winnda ɗum ɗon haa gayna, ɗum ɗon encodé ɗon hannde kadi, ɗum ɗon firtotaako haa ko hoore ɗum ɗon bani Aadama woni e wuurde. Ko ɗum woni ñande on tigi heɓi lebbi 4 ka nder reedu, ko ɗum woni balɗe 120. Winndanooma ɗon hannde kadi kala ko heɓay ma e ko heɓataa kon fof. Kono gooto anndaa ɗum ɗon si wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooni non e nder duuɓi winndanooɗi ɗon ɗin, a wuuray ɗi. Ko ɗin ɗon non woni ko hitaande ɗuyti e muuɗum. Si goɗɗo no calculayno ɗum, o wattaano anniversaire. Haa hannde e yiyaari njulaajo, himo perdi 1 million d'euros. O mooɓiti jamaa on fof, o inni teddungal mum welto, mi perdi mbuuɗi. Haa hannde e yiyaari lanɗo hino folli. O follo haa o gayna, o noddita yimɓe ɓen fof, o waɗa cérémonie wonde ma o follike ka laamu. Haa hinde wootere waɗaari. Ko fii honɗum an non balɗe maa ɗen ɗuytanto haa gayna, mooɓindira jamaa on fof weltoɗaa? Ko wona windeede ga kon, hiɗa jogino ɓiɗɗo an on, o heɓi 2 ans, hikka o heɓi 3 ans, koko wonde winde ga kon ila o ari ga aduna. Allah non ila ñande arɗa ka aduna, ñande ñallal feƴƴi o, himo ɗuydude seeɗa e ko o windanno ma kon. Ko ɗum si karama ko ɓen inni wo, "Innama anta ayyamun majmu'a." Wo ko a ñalɗi mooɓindiraaɗi. Kullama zahaba yawmun, zahaba ba'duk. Kala nde ñallal gootal feƴƴi o, yoga e ma a ɗuytike. Ko non bani Adama o woniri. Kono enen alaa faamude. Enen en sikka jooni ñande be en ɓeydoto woni. Mi ɓeydike waɗa anniversaire ji. No woodi woɓɓe waɗayɓe ɗo anniversaire ji, kuta ɓe ɗo hana de centaine de euro. Mbuuɗi buy ɓe mooɓindira fi waɗugo anniversaire maɓɓe, ma anniversaire paykoy koy. Ɗum yaada e bindi. Bani Adama, so tawi a waalike, a ɗaanike, a finiti e wonki. Ko ayni, "Alhamdulillah, en mba Allah weltanike ma." Ndaare tun du'a janngetee ɗon sa fini. Ko no wiyata, "Alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur." Allah en mba mi weltanike ma an findinɗo lam ɓaawa warde lam, parce que yare a maayi. A maayi fewno. Goɗɗo so waalike o ɗaanike wonki kin Allah récupéré ki, ki yaaka makko dow ton ka kammu jeɗɗaɓo dow. Ko ɗum Allah yewti e nder Qur'an e suratu Zumar, "Allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha, wallati lam tamut fa yursilu al ukhra ila ajalin." Sa ɗaanike ni o sorta e kiya ki yaha dow ton. Si goɗɗo ari findinima ni, fodde ki wawi ton ki arte a wata finugol. Si tawi noon Allah faalama warde on tigi ka o ɗaani ɗon, yawki ki ngo ton o woni e jogaade ki. Ki artata few. Ɓeyna o waalo ɗo ko minen hiirdi ɗo haa kiiki ɗo waali kono finaari. A ɗaanike o tuma wonki hun kun yalti. A fini o tuma Allah acciti kun kun arti. Ko ɗum woni wa yursilul ukhra. O accita kuma kun arta kun tawta wonno kun ka ɓanndu kun, on say ɗon neɗɗo ngo fina. Si o accitaari kun ko ton wonɗa e mayde. Seede muɗum, sa waalike ni a ɗaanike, a hoyɗa e woɓɓe goo, hoyɗa oɗo, hoyɗa oɗo, hoyɗa oɗo. Kanko kadi wonki hum makko ko yalti, wonki hum makko yalti, koye fof koye fottoy ka wonkiji ɗin fottata ton. Ko yi'indira tun mi anndita ɗo Alhaji en ɗo. Ina hanki ko ɗo mi hoyɗi. Ii, o fof o fottoyi nokku ngootum. Na sikku de ko miracle goo, kono noon Allah naɓay fof nokku ngootum. Jooni noon si tawi hono jooni Chine, ɓen no fof ɓe ɗaanike ɗum yehi dow ton. Lagine fof ɗaanike yehi dow ton, ko kara han yiitindirten, parce que ara ɓe no ɓuri en ɗuuɗde. Sina ɗum ñande ɓen fof kala ɗaani no e yi'indirayno ɗum. Jooni noon so a fini a welti kay Allah, Allah mi weltanike ma. Ko noon kadi ñande be hanki hari hiɗen e ñalaande asewe. Ñalaande asewe nden ɗuyti ñallal gootal e balɗe men. Hannde hiɗen ñalaande ala. Dimanche on ɗo ka ɗuyti ñallal gootal e balɗe meɗen. Ɗen haani weltaade ka ɗen haani fesugol. Annda ngal ñallal ɗo ko honɗum ngal yaadi. Ko ɗum si Sayyidina Umar kanko o yewti, o inni wo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wo limane hoore moɗon ko adi on limaneede. Mo beyi hasbu hoore mum ko adi o hasibeede. Hiɗa andi ko honto wonɗa e bollirde Allah, hiɗa andi kadi ko honto wonɗa yettirde Allah subhanahu wa ta'ala. Mo be hino andi. Hiɗa andi fewndo ɗo ni ni ka joɗɗen ka nder saal ɗo. Hiɗa andi fewndo ɗo a 80% si mayde nangima fewndo ɗo, haray ko honto ɓurɗa tanƴinorde. Kaka ñaamo ka, kaka nano. An tun e wonki mum ma kun so yewti hara hiɗa andi. Parce que aɗa wawi landade hoore ma hannde e waktuji ɗin joyi, ko ɗi jelumi juuli julde jama. Ko ɗi jelumi juuloy taw ka juulirde taw. Oɗon wata mesirde hannde kadi. Na ko yimɓe ɓe mantay ma ka yaasi ga kon, terto ɗum. Mantu hoore ma ka nder wonki ma. Balil insanu ala nafsihi basira. Walaw alqa ma'azira. Bani Adama on ɓuri andude hoore muɗum. Hay si yimɓe ɓe mantima ka yaasi. Ta goɗɗo mante ka yaasi, cooba ma ton ha ina tigi tigi o men ɗo men naati ka nder aljanna. La. E to ha ka nder wonki hum ma ga, hara pellet iɗa hooli fewndo ɗo ko a aaden moƴƴo. Yo Allah waɗu en moƴƴuɓe. Allah yewti en ka Qur'an honɗum. E aya wonɗo e Suratul Hashr. Ya ayyuhallazina amanu taqullah. Wo ko onon yo gomɗinɓe. Wo hule Allah. O watti yeeso ɗon honɗum. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Ko aya ɗo falɗen sarhude seeɗa. Ko onon yo gomɗinɓe Allah, o jaɓi wonde makko en gomɗinɓe. O ɓeydani en no honɗum wo ittaqullaha, duume e kulol Allah. Ma ɗum ɓeyde e kulol Allah. So on waɗi ɗiɗo ɗiɗi ɓaawo on gomɗinde, on ɓeydi kulol Allah, wal tanzur, yo ndaaru nafsun, kala wonki, ma qaddamat li ghad. Ko honɗum ki ardinani hoore makki janngo. Janngo on na janngo e lendi woni ko faandaa ɗo, ko yawmal qiyama. Ko honɗum ardinanɗa ton hoore ma? Enen ɗo fof mo beesi landama ɗo joni bilan mum on ko ardinani hoore muɗum ka meɗen hino andi. No woodi woɓɓe ina, "Alhamdulillahi, mi gayni darnugol, joni si mi yehi, mi iwi e loyer." Ko bilan goo. "Alhamdulillahi, mi heɓi ka dépense naata. Si mi yehi ɗo joni, miɗo wawi wuurde lagine, miɗo mari ka dépense an, min e ɓeyngu an nden ka heɓo." Ko bilan goo kadi non. "Alhamdulillahi, si mi yehi, mi yahata e kufurgol fii oto. Miɗo mari personnel wal ka mi yahata mi ara." Ɗon kadi ko bilan goo kadi. "Alhamdulillahi, sonnaajo no woodi, ɓiɓɓe no woodi, mi sunanaaki hay huunde." Ɗum non ko bilanji aduna ɗin non. "Alhamdulillahi, si mi yehi kadi goɗɗum heɓi lam, miɗo mari réaction molnaaɗo ka gouvernement. Si mi noddi capitaine kaari e colonel kaari jo tun, hara tigi tigi mi sokotako lagine." Ɗum non kay ko bilanji non. Ɗiɗo fof ko fii aduna. Sa fokkiti ɗi o ka meɗen lagine, a nodda yeɗɗaɓe, "Mi yaha e ñalande kaari, mi hewta e o leer o ka aéroport." Haray oto wal ngal préparama, chambre on préparama, fof aranay ɗo ma, chauffeur jo yeɗɗuɗo fof haray ɗo habbi ma ka aéroport. Ɗo a prépari fii lagine on. Allah non na ɗum ɗo ini ya préparo. Wo ko ya prépari ñande tawoytamo to kanko Allah. Joni non mo be men prépari ɗum non ka préparade. Ko non hanɗa ɗumannade. Ko ɗum si garamokojo goto gando o wi, wo bani Adama ko honɗum hani mantorade, ko hunde wotere. Ko yo innu, "Alhamdulillahi, mi heɓi ka mi maaya," na, "Alhamdulillahi, mi heɓi ka mi wuura." Enen non ko honɗum mantorten? Alhamdulillah, Konakiri o fof ala ka mi jogaki suudu. Lambanji to, Kabele to, Saare to, Koya, Dibrika, ka mi yaari o tigi tigi on koye galle am mi natta. Wallahi hino moƴƴi, kono na ko yoni mantorgol. Si goɗɗo laatike fure ka wonɗen ɗo ni, wallahi so teppike ka aéroport ko direct ka berɗe o yarata. Galle ma ɗe yiyatama few. Ka moɓiɗen ɗo ni men ko Bruxelles men iwri. Si mi yani ɗo joni on nattirta lan Bruxelles, ka morgue ɗo. Pompe funèbre jon ko ɗo ƴettata lan ɗumanna ɗo waɗe ka bagage ɗi watte ɗon ka avion wal ɓe hewtintino yama. Galle ɗen ɗe nafi ka ɗe nafaari, wallahi ɗe nafaari. Est-ce que hiɗa andi kadi ɓe accuɗa ɓaawo ɓen kadi ko honɗum ɓe waɗoyta e ɗen galle? Ko Allah andi. Kono pellet kala ko waɗa e ɗen galle, Allah walla ma hara ko moƴƴi hasbor nden tawete ka gabru maɗa. Ko ɗon woni problème on. Joni non, est-ce que a prépari ɗen galle to wano prépari ɗa joni retour ma on ɗo ka meɗen? Ko ɗon question o woni. Ta goto e meɗen habbo, hara ko ñande mi laati fure mi maayi, ɓe waɗana lan sadakaji, ɓe hirsana i 100. Jama on fof moɓonire, ɗum waɗe ka Facebook, wowle ka radio ji fof Abdallah maayi. Nafata. Hay geeto kon ɗum innata, wo mo wuuri duuɓi 60 ittari sadaka. Ko ɓe ittoyta sadaka ñande o maayi, wo ko welnangol wuurɓe no, na ittangol mo kanko. Nafata hay hunde. Mo be meɗen yo ardinan hoore mum ko adi ardinede. "Wa qaddimu li anfusikum qabla an tuqaddamu." Ardinane hoore moɗon ko adi on ardinede. Enen arɓe non Europe ga ɓen, portoɓe ɓen ɓurti finninde hakkille meɗen ɗen. Ka deftere meɗen ɓe ƴetti kono ɓe jaɓani l'islam on. Ndaare wano Europe ɗo joni, Bruxelles ɗo. La andi Belgique on fof haray ko no woni. Si yoyi haa ka fendane ni, ɓe calculante ko ɓe jonnuma kon fof, ko ñaamuɗa kon fop, ɓe calcule. Ɓe ndaara, si tawi ko duwanoɗa heɓude e nder hitande kon, hino manki 1 centime, ɓe jonnitete ka ɓe jontatama. Ɓe jonnitete. Ko duwanoɗa heɓude e nder hitande nden ko fop, si fawi, a nattay ka a nattata? A nattay. Ko ɗum ɗon woni hasibu anfusakum. Mo be men haray no calcul de waɗa to noir, suuɗa goɗɗum fiwata ɓe andu. Ko portoɓe wawɓe suuɗude hakkunde men suuɗindiren. En waway suuɗde Rabbul Alamina on. En wawatamo suuɗude. Joni noon golleji ma ɗin fof, ko wonɗa kon ado a miijade. Sa miijike, sa waɗi e sa waɗari, fop Allah subhanahu wa ta'ala kanko himo andi. Seede muɗum Annabi Musa ko yiɗnoɗo landagol moƴƴa moƴƴa. O andi ka Ayatal Kursi ɓe ni wo, "La ta'khuzuhu sinatun wala nawm." Nangata dey Allah, o hungata, wona fere sakko o ɗano. Annabi Musa alayhi salam noon, kanko noon o wata ɗum noon. O tawi be o lando Allah. O inni Allah ko honno o tawata an gerdata? An hungata ha ɗanotako. Annabi Musa, ɓay o landike ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah inni mo yo ƴettu assiette. O ƴetti assiette wal. O inni yo ƴettu verre ji buy, sifa ɗum ɗo ni, o tumba ka assiette wal, o tumbi ton. O inni Musa, tambo ɗon nani? Ha min ya joɗɗi. O inni awa. Annabi Musa tambi. Ko Allah inni mo yo tambo. Ko yo joɗɗon jusqu'à nouvel ordre. O andi sa ƴetti GPS o e koye ɗo, ko wala ɓen ɗo honno, ɓen ya jokkugol laawol ɗo, ha tuma nde ɓe wowloy goɗɗum goo kadi o ka. Allah inni Musa noon woyo tambo kon ɗon, ha tuma nde Allah innoy mo yo joɗɗi ma yo liɓu. Annabi Musa tambi kun, tambi, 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 ha ronkere ari. Kono Allah wowlaari hay hunde. O tamboyi ko ha o fuɗɗi soƴƴaade. Himo halfina goɗɗum nde, nayo bonu. O tamboyi ko ha o ɗaani, waddi ko so maƴƴiti o tambito ko fiwata ko yeno. O yahoy ha tawi tigi tigi on ko be o ɗaano. Ɗaanagol mo tun sambiɗo ko boofo e assiette, si ɗum yani ko honno wata musidɓe? Ka ɗum yando ɗon hannde kadi, fof hunciti hannde kadi. Ɓay muncitike haa gasi, o maƴi noon, o wanni o tawi fof fusi. Allah noddi mo ɗon e ɗon, "Eh, Muusa, miɗo halfinno ma goɗɗum. No halfinno ma goɗɗum." O inni, "Wallahi, mi jokke ɗo ñallal, balɗe ɗi tawi noon mi ronki hannde kay, mi ɗaanike, haray tigi tigi on fusi." Allah inni, "Awa ko ni tageefo ngon fop wa'ata min Allah si min soƴƴike ko furata e gabbun zarra." En fop meɗen hiɗen ka newre makko ɗo. O yiltindiray kayfa yasha, mbaadi o no faalira. Jooni noon o ɗo, himo ƴelliti e golleeji meɗen ɗin fop, hala huunde alaa ko wawɗen mo suuɗude. Jooni noon mo ɓe men yo ndaari jooni, ñande inna ƴetti e niɓɓi. Wata goɗɗo sikkude ko tuma nawni wo si o maaya. La, goɗɗo himo waalo ɗo, ka woni wolde ɗo, yana ɗo pik. E yii journaliste ɓe, ka ɓe jogii micro, hiɓe wolde ɗon, ko ɗon ɓe yanata. E yii woɓɓe hara ɓe jooɗi, ɓe waɗde conférence, ko ɗon ɓe yanata. Hara hay huunde muusaari ɓe. E se ɗum ɗuuɗi moƴƴa moƴƴa noon. Zuwooɓe ballon yaha feggo ni tun, ko ɗon woni e tallaade. Ɓe mema tawa maayi few, hay huunde o memminaari. Woodi woɓɓe kadi ka ɗaani ɗon tigi tigi on, ɓe ari ɓe findina ɓe mi tawa laatinoke fure. Enen ɗo noon hitaande wootere yalti e balɗe men ɗen, ɗuytike e balɗe meɗen ɗen. Ko honɗum ardinan ɗen janngo? Wal tanzur, yo ndaaru nafsu wonki ma qaddamat li ghad. Ko honɗum ki ardinani hoore makki fii janngo, ñande dawoyay tawa jooni makko. Mi yetta ɗo misal wano ka neeniraaɓe ɓen, e ka enen mo ko baaɓe ɓen fof, ka wiya misal gootal gootal. Wano sonnaajo ɗo jooni, nokkeeli gon ton, waawi innde ɗo jooni haray tigi tigi on o salon an ɗo, ɗe julle ɗo, ɗe hiɗɗi ɗi, miɗo haani ɗe sansude. En mbaɗ ɗum no laba honno? Chambre on kadi no haani sansugol ki danki ɗo. Ɗum ɗo kadi no laba ɗiɗo fof ko piiji moƴƴuɗi ni. Kono est-ce que o inniri kan noon ko mi hunjino Qur'aana on kon fof, mi fuɗɗi ka yeggitude goɗɗi, miɗo haani ɗi rewtaade? Miɗo joginoo hadiiseeji hee, neeɓata hara mi yeggitiiɗi, miɗo duwaa ɗi rewtaade. Mas'ala fiqhuuji buy ɗi mi maanditino ɗi fof, mi fuɗɗike ɗi yeggitude, miɗo haani ɗi rewtaade. Ɗum noon waɗaama e nder hitaande nde. On ti jooɗo kadi e nder nde hitaande feƴƴunde ɗo, jooni jogande ma 1er janvier 2017 haa fin décembre 2017. O ina e nder nde hitaande ɗo fof, ɗe balɗe 360 ɗo fof, ko ko mi moƴƴini kon ɓuri ɗuuɗde e muɗum, kaa ko ko mi yeddi Allah kon ɓuri ɗuuɗde e muɗum. O hasiba hoore makko e ɗum ɗo. Si o ndaari, o tawi ko ko yeddi Allah kon, o insino, o toro Allah yo Allah o yaafo mo. O ƴetta décision ferme, o inna 2018 arayɗo ɗo, ko inchallah ko mi raati kon fof e 2017 mi récupéray ɗo. Seydina Umar radiyallahu anhu, si hewtino kiikiiɗe, kanko accataano lewru ma hitaande, ko ñande be ñande. Si wonino haa kiikiiɗe hewti ka o waalo, o jooɗotono, o artira, o miijito, jogande ma subaka salmina, haa ka o fewndi ɗon. O ndaara ñallal ngal fof ko e hoore honɗum ngal feƴƴi. Si tawi ko e hoore yettugol Allah subhanahu wa taala, rewgol mo, o inna alhamdulillahi, o waalo, o ɗaano, o fawto. Si tawi o ndaari, tawi ñallal ngal fof ko ɓuri heewde kon fof ko e fii problèmeji aduna tun, ɓay kamɓe ɓe yeddataano Allah. Ko e problèmeji aduna ɗin ɓuri ɗuuɗude. O immo, o wurnita jemma o fof sabu naafugol janngugol Qur'an e jantagol innde Allah. Haa ñande goo goɗɗo lanndii mo, inni, "Umar, fii honɗum mi yiyataa hiɗa ɗaanii ñalorma? Fii honɗum kadi mi yiyataa ɗa ɗaanii jemma?" Seydina Umar uggini haa tawi ko ko faalaaka wowlugol, oya lanndii mo. O inni honɗum? O inni o, "Iza nimtu nahara, si mi ɗaanike tun ñalorma, wo ko dayya'tu ra'iyati, haray mi yeebii laamateeri an ndin." Si goɗɗo waɗaama lanɗo, tawi golle makko fof ko ɗaanagol, sokito e birooji, ko honno waawata anndirde alhaali laamateeri makko ndin? C'est pas possible. Wo ñallal ngal fof haray miɗo dogude annda laamateeri an ndin ko honno ɓe woniri. O inni hay sey ko ngelooba ma puccu woni ko feggi, Allah lanndoyto mo yawmal qiyamati ko hanno moƴƴina laawol ngol, hara ngun puccu ngu feggaaki. Wonaa noon fere so tawi ko bani Adama weela, ma wonaa noon fere hara ko bani Adama ronki heɓude ko yara, ma wonaa noon fere hara ko bani Adama ronki heɓude hannde kadi ko ñawndora, ma bani Adama ronki heɓude gol ka waalo. Ɓee ɗoo ko nii ɓe hulirnoo hasiboore nden, ko ɗum ɓe jaɓataano ƴettugol laamu. Ɓe lanndii mo noon jooni ko fii honɗum tawata kadi o ɗaanotaako jemma kadi. O inni o ñalorma on haray miɗo e golle laamateeri an ndin. Wo wa iza nimtu layla, si mi ɗaanike jemma haray dayya'tu nafsi, haray mi yeebii hoore an kadi. Min kay ko jemma mi waata wakkilaade fii ko mi tawoya janngo. Subhanallah. Ñalorma fof o woni kurkanagol laamateeri makko ndin, jemma on fof o woni kurkanagol hoore makko. Enen kadi hara ko nii wonɗen e gerdude. Ka en ƴetti tun ɓay Europe ɗo hannde kadi weli foti, en anndaa courant ka men ga hino courant. En anndaa sécurité ka meɗen ga hino woodi. Ka men ton en anndaa tigi tigi on honɗum cuuɗi fotuɗi hara no jalbi ga hino woodi. En anndaa ton otooje ɗumaniiɗe ka dogata hara nduggu alaa, ga fof ɗin no fof alaa. En ƴetti on neema ɗon, en yettiray mo Allah ka en yeddiray mo woni. Mo Allah jaribori wuurugol Europe ɗo, hara o heɓi jarrabuye molnaangi. Sa ƴetti jarrabuye on, a utilise mo ka moƴƴi ɗon, Allah woƴƴinante ngurdam maɗa, o moƴƴinama mayde ma nde. Yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. Si a ndaari no weli foti on ɗo, ɗum ɗo murtinima. A jokki ɗum ɗo, a yeggiti ka wonɗa hootude ton, hara hina Lagine. A ƴetti ɗum ɗo, a lanciri ɓeygure ma sabu ɗum ɗo. A ƴetti ɗum ɗo, a heliri dewgal ma sabu ɗum ɗo. A ƴetti ɗum ɗo, a yeddiri Allah subhanahu sabu ɗum ɗo. O lettiroyama nemaji ɗin, o lettiroyama kadi ko yedduɗamo kon ngal. Ko ɗum Allah ni, "Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im." Enen woɗɗo buy ko landitoyte ɗe yawmal qiyama. Enen mi waɗanano ma sécurité, a reway Allah. Ni, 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 so tawi ga meɗen goɗɗo wawi joɗagol yaha e saare ha o jemma ɗo hara no jooɗi. Hara ɗa huli ko honno hewtitiroyta. Ɗa huli wata bandi sakko ma. Ɗo noon sa yalti ɗo tigi tigi o yaaɓay ɗo no faaliraɗa. Fotta ɗo e cokko tun inna bon hino kun ɗo. Hun kay ɗum ɗo jon ɗo lawonde mo woni ko moɗon. Mi waɗanama ni ɓeyna ya feƴƴu. Allah jarribori o jonni en nema mo jonnare siɓɓe meɗen wonɓe Lagine. Ɗen hani yettugol Allah. Ndaare ko ampoule jel huɓɓi kadi ka jooɗiɗen ɗo. A yahay bayana ka meɗen ton, hara micro hun kara han, hara ko piilu he waɗa. Hara jooɗiɗo ɓaawo to wonɗo ga a wata mo haynade. Hakke hara ko niɓɓiti. Mboddi aray ha sona e ley kaftane ustajo ɗon hara tigi tigi omo yaari mboddi ndi. Allah jarribori en ɗin ɗo fof o ittani en ɗum ɗo. En yettay mo ka en yedday mo. Yo Allah waɗu en yettoɓe mo. Ɗum ɗo fof ko nemaji ni. Se ƴetti ɗiɗo fof en utilise ɗi hannde kadi fi gollitirgol diina nga. Wallahi hara en heɓay ngurdam labaɗam, heɓo en kadi ngurdam moƴƴa yawmal qiyama. Yo Allah waɗu en ɗum inchallah. Si ɗum ɗo feƴƴi musidɓe julɓe tedduɓe, bani Adama on ko hasibata hoore makko kon. Ko tammo yiyeɗen mo no feƴƴude ɗo joni, nde hitande feƴƴude ɗo joni o 2017 ɗo. Allah landitoytoma yawmal qiyamati ñallar pal ñallal, leer hun, leer hun, minute on, minute on, seconde par seconde, koye hoore honɗum kun feƴƴi. Ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko yewti ɗum. Ɓe maaki honɗum, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba." Wo enen ɗo fop, e ɓe ala ɗo addunoɓe, e sakkitiɓe fop, teppere ma nde, nde tawtoyta, nde ha Allah lando ma fi piiji nayi. Piiji nayi mo be men waɗo e compte rendu ha laaɓa pos. Si tawi nde a teppere, i waɗo tawta nde a teppere. O landoytoma taw an shababihi, jeunesse ma on. Ko wonnoɗa suka, koye hoore honɗum bonnuɗa. A jokkuno tun puyndan, ƴawra jolda, ka ƴettuno jeunesse ma on doole maɗen, tawata fewndo ka wonɗa suka, ono sifa meɗen enen ɗo. Na yo ndaar fi kaftani hun kunno waɗa ɗo, en ɗo fof koye sukaɓe ni. Goɗɗo tanki o fawnaare e 40 nawri yeeso ton, ko kontete ko shab, ko o suka, ko suka ɓen tambitino l'islam. So e joni Allah ini o landitoytoma fi cuka yagal ma ngal, par ce que ko ngal très important. Goɗɗo kaka woni suka ɗon, o jangata, ko ɗon o ɗaɓɓata, ko ɗon o laamoto, ko ɗon o heɓata ma o heɓoto. So ndaari kadi yimɓe jeɗɗo ɓe Allah waɗoyta ɓen ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama, no tawa e maɓɓe, tammo maɓɓe on ko suka. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah. E suka mawnuɗo e nder dewal Allah. Ɓe waɗari ton mawɗo. Fi honɗum ɓe waɗari mawɗo? Na yeggitugol fi mawɗo. Par ce que mawɗo on gollino fewndo wonno suka. Allah yoɓoyamo baraji ko yoɓaynomo ɗon ka wonno suka fewndo wonoy kadi mawɗo. Ko ɗum haɗi Allah janto ɗon fi mawɗo. Si goɗɗo ka wonɗa suka ɗon a gollani Allah yehi ha ñande go nawnare, ma ronkere, ma nayewu ngun ari e ma tawi a wata gollude. Sifa ko gollaynoɗa ka wonɗa ka suka, Allah yoɓete ɗin baraji ɗon. Par ce que kanko adduɗo nayewu ngun e ronkere nden e nawnare nden e ma, ko kanko haɗi golla ko wownoɗa kon gollugol. Wa an shababihi, cuka yagal ma ngal. O landitoyoma kadi wa an umurihi, ngurdam maɗam foppo en général, ko honto ɗam feƴƴi. Si tawi noon mi ƴetti joni, masalan, hanki. Hanki ani match laɓaɗo no woodi, ko Real e Barça wonno joude. Goɗɗo ƴetta jongande ma, o fuɗɗo taw programme de, o jooɗo ɓaawo télé on taw e midi. Match waɗay ɗo e 13 heures, o jooɗo habbo ɗon, o lappa ɗon. Si match on gasi hande kadi ha gasi, o jooɗo ɗon kadi o yeddodira fii ko feƴƴi kon kadi ha kiikiiɗe. Allah landitoytoma fii muɗum. Yewgol ndarangol simple, pet, fiya o heɓu culture général. Hara wawi ande yewtugol bangeji ɗin fop. To ngaka. Hara si waktu heewi ma, yahay juuloya, arta continue ya. Joni technologie on avance, hiɗa wawi darde machine ka arɗa o continue ya ɗo. Hiɗa wawi enregistrede kadi hande kay sa artoyi ndara. Si tawi a ndarari kadi fof machine on feƴƴi, ɗa wawi tappoyde ka internet, yiya machine on no feƴƴirno non. Ɗum ɗo hana ambesude goɗɗo hande kadi o juuloygol waktu makko. Kono sa jooɗike ɗon, a wownoɗo juuloyde ka juulirde. Sabu machine on a juuloyari, hara yeddi Allah, ballon on harmanima. Na ballon o woni kono gerda no woni ko harminta. No wayi wano o téléphone ɗo joni, na o téléphone ɗo woni ko harmi. Koko ndarɗa kon ka nder téléphone ton, ko ɗum ɗon harmata ma dago. Masalan, ni ni hiɗen aresirde ɗo joni yewtereji ɗin. Ɗum ɗo a nafitori ɗum, ono dagi. Sa lappi ɗo kadi, hono peti yero ɗo kadi, ɗum ɗa woli, ɗum hara ɗum ɗon ko feere jum kadi. O faami kon faala yewde kon. Jooni non Allah lanndoya ma an shababi, cukayaagal ma ngal, wa an umurihi, o lanndo ma kadi fii ngurndan ma ɗan fop. Tammun ɗum kadi ko honɗum o lanndo, wa an ilmihi, ganndal ma ngal. Allah okkore no ganndal, ɓay ko Allah okkata ganndal. Yo Allah okkore ganndal e faamu e miijo moƴƴo. Ganndal ma ngal kadi o lanndoyto ma ngal. E kaarijo, mi okke no ganndal. Ko fof faala. Ɓay a heɓi ganndal ma ngal, ko honɗum gollitirɗa ngal? A waɗirno ngal fii Allah? Ka a waajono fii yo ɓeynu hiɗa waawi waajaade? A janngirno Qur'an fii yo ɓeynu hiɗa weli daande? Si tawi ko jannginoɗa ko fii Allah, wallahi haray ko ɓen non ɓuroyta dow ga. Wonoyta dow kamɓe e Jibril e Mikail e Asrafil e Malakul Mawti wondoyta nokku ngootum. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewti fii ɗum. Ɓe inni wo wallazi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi. Hara mo maîtrise fop ma as-safaratil kiramil barara. Wondoya e ɓeeɗo. Wallazi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ata'u fihi wa lahu ajrani. Janngayɗo Qur'an ka hara mo ette ette nde kara han heɓorta. Wo Allah yoɓete baraaji ko jannguɗa kon, alif be baraaji 10, o yoɓa ma kadi baraaji ko tampuɗa kon e janngugol ngol kadi. Mi sikki waɗo ka haray o tunike ka. Baraaji hu ngootu, ko wiyetee darja o ngootu, ka ma bayna samai wal ard. Si goɗɗo ɓurdoyima point gooto yawmal qiyama, haray o ɓurdima no hakkunde kammu ngun e leydi ndi woɗɗondiri non kadi. Haray o ɓurdi few. Jooni non Allah lanndoyo ma kadi, hadis ka wonnoɗen ɗo piiji ɗin nayi, wa an malihi, jawdi makko ndin. Ɗi piiji ɗa tati non ka be ko lanndal gootal, amma jawdi ndin non ko lannde ɗi. Min ayna iktasabahu? Ko honno heɓirɗa jawdi ndin? A yetto Allah, ko honno heɓirɗa jawdi ndin fof mbuuɗu mbuuɗu. So ngeyni ɗon tun haray a fuutaaki. Wa fima anfaqahu, ko honto kay dépensoyɗa ndi hannde kadi? Ko ɗum ɗo woni ko satti kon. No woodi woɓɓe ɓe Allah on yanyi arsike muɗum, tori ɓe heɓoya jawdi ndin ka dagi. Kono seytaane foola ɓe, ɓe dépensoya ndi ka ndi harmi. A heɓi problème yawmal qiyama. No woodi woɓɓe kadi ɓe heɓa ndi ka harmi. Ɓe dépensoya ndi ka dagi, ɓe heɓi problème kadi yawmal qiyama. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ko laaɓuɗo pos. O jaɓata sina ko laaɓi kon. Ɗon kay ko problème go. Sa heɓi ndi kadi a salike dépensude ndi fii Allah kadi, a heɓi problème go kadi. Allah ini kay jawdi nandi fop kay dépense de kadi. Ko a dépense seeɗa hara a accaari hoore ma ko a pauvre. Allah lannditoyto ma fii jawdi ndi yawmal qiyama. Jooni non si tawi jawdi ndi, ndi ƴettuɗa ndi fop hannde kadi a waɗi ɗum ka wuura, a waɗaari ka maaya. Ñande an e malakul mawti nanngondirɗon. O ari o jogi ma ka daande ɗo, fonduɗon hannde kadi. Ko lanndotoɗa Allah, Allah, est-ce que a waaway la yiltitude yeru seconde gooto? Ko on demande bani Adama on waɗata. E nana jooni Qur'an no yewta fii mum. Si tawi Allah accordanayno neɗɗo on, on seconde ɗon gooto, so yiltitike ga aduna, o innatano ko fii juulugol. O innatano ko fii yo hooru. O innatano ko fii yo yaw o hajjoya. O innata ko fii yo ittu zakka. Ko huunde wootere o lanndoto. Ko haray miɗo artayno e aduna ga, mi ƴettayno jawdi an ndi mi itta sadaka. Ko ɗum o lanndotono. Allah inni honno ga Qur'an, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." O watti yeeso ɗo, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Allah jaabi mo yeeso ɗon, "Walan yuakhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha." Allah ini réponse on, si tawi ɗum ɗon hewti, mi accanta hay e gooto, haray ko be on tigi yaha. Kala fonduɗo e malakul mawti ko yeeso o yarata, wartirta ɓaawo. Ndaare noon bani Adama, o ninsi hannde kadi, jawdi ndin heɓinoke, ndi waɗaaka ka ndi haana waɗeede ton. Yehi haa hannde kadi o fondi e malakul mawti, malakul mawti on ɗeɗɗi mo, "Accee mi arta mi itta sadaka." Parce que ko ɗum nafoyta mo janngo. Kono nafataa mo hannde kadi. Jooni noon ko honɗum habbiɗaa e ittugol sadaka fewndo ɗo? Surtout wano enen ka wonɗen ɗo, wano Meklen ɗo jooni ɗo. Masalan, goɗɗo no wayi nde bon jooni, kala ko o sal ƴettira ɗo ko woni e charge an. Wallahi, kala ko waaja ɗo, kala arɗo ɗo nani ɗo goɗɗum naftiro e ɗum ɗo, wonanima sadaqatun jariya ila yawmil qiyama. Goɗɗo wayi nde ko ko ñaama ɗo fof, ko ko yara ɗo fop, min kadi no woni e charge an. Ɗum ɗo wonanima sadaqatun jariya. Ko julɓe tun ari ñaami ɗum ɗo, ɓe waɗa du'a hannde kadi. Ñande Allah yoɓitoy ma ɗum ka qabru maɗa, a inna e jaka mi ñamminayno Belgique fop. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo alaa hay e gooto e meɗen, sina o ninsoya yawmal qiyama. Sahaabaaɓe ɓe maapi, julɓe ɓen ɓe huli. Ɓe inni meɗen anndi heeferɓe ɓen ɓe ninsoyay ko honɗum hannooɓe wona julɓe. Meɗen kadi ko fii honɗum men ninsanoyta Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki onon kadi o ninsoyay si Allah jonnitoyi on moƴƴere ko waɗɗon kon. On yelotono hara on waɗino ɓuri ɗum ɗon hannde kadi. Si ko ittunooɗo 1 euro sadaka, o inayno jaka mi ittayno 100 euro. Si ko ittunooɗo 100 euro, o ina jaka ko 1000 euro mi ittayno. Tellement hannde kadi ko moƴƴere nden ɗuuɗi, ko tawata wata artude hannde kadi fii ittugol. Musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, no wowno tawa e maandeeji darngal njani ɗin. Bani Adama ñande goo o ittoyay zakka makko. O ƴetta saakuuji kaŋŋe e kaalisi. O ƴetta saakuuji euro e dollar. Hara himo rondi ɗum, o waɗi e sari, hono sariyooji, himo puusa. O jinda saare nden fof, o heɓata hay gooto mo o jonna. Hara gooto hato jina e mbuuɗi. Mo bee ko maapini ɗum ko nafsi, nafsi. Bani Adama yalta jinda e saare nden fof, o yaha ka gaburuuji. O tawa musiɗɗo makko julɗo mo o surruno. Hara hiɗa anndi pellet ko kaarijo surra yo gabru ɗo. Ko ɗum neɗɗo inata, "Ya laytani kuntu makanahu." Haanino joomi en hara ko mi woni place makko, hara ko kanko woni place an ka aduna ga. Hara ko mi woni ka nder gabru, hara kanko woni ko wuuri. Tellement que ko tawata ngurndan satti, hewti nokku goo, ko tawata gooto faalaaka wuurugol. Hewtoyay saa'i ka lannoode aduna on. Haray ko woni huloowo Allah on, woni huloowo Allah on, ko arayɗo tawa gorko e debbo hiɓe waali, hiɓe yiida ka hoore laawol pek. Ko waawi inde jooni, dire wonire sera ɗa, mi heɓa ka mi feƴƴira. A susta haɗude goɗɗo. Hara hewti nokku goo. Ɗi saa'iiji ɗo non, si ɗi ɗo hewtoyi hannde kadi, jawdi ma ni hay huunde ni nafata. Hay huunde ko ni nafa e ma alaa hannde kadi. Ndaare Sayyidina Abubakar, ko honɗum heɓiri yarluye e Allah? Ko sabu ko ƴettuno jawdi makko nin o finansi kon. Ko ɗum Allah yewti fii makko e Suratul Layli. "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, fa sanuyassiruhu lil yusra." On ƴetɗo jawdi mum ni fof dépense, kala ka immi memminorɗa, Allah on newinante. "Wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna, fa sanuyassiruhu lil usra." Ko satteede tun, kala ka memirɗa no satti, kala ka memirɗa no satti. Allah yini "Wa ma yughni anhu maluhu iza taradda." Jawdi ma ndi ni nafoytama hay huunde, sa ƴettoyama a bugoyama ka nder yiite. Ko ɗum Allah sappi kadi Abu Lahabi to, Abu Lahabi o inimo, "Ma aghna," honnu? "Anhu maluhu wa ma kasaba." Jawdi makko ni e kala ko o faggiti, hay huunde duncanoytamo e yiite jahannama nga yawmal qiyama. Jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en ɗo fof hiɗen saatini koɗo. Koɗo mbo saatinɗen on, en annda ko leere hombo o arata. So o ari le ko be yaaden e makko. Koɗo mo saatinɗen on, so o ari o tawi hiɗa ñaamude, on yaaday. So o ari o tawi hiɗa ɗaani, on yaaday. Koɗo mo saatinɗen, so o ari o tawi hiɗa janngude, on yaaday. So o ari o tawi hiɗa yeddude Allah, on yaaday. Alhaali mo tawru ma o, on yaaday. Ko ɗum Allah yewti e Qur'an, "La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Si malakul mawti on ari, a wata inde habbe lan ha mi yiɗay Oustaz Massaly o, mi wasiyoɓe, mi yeetoɓe mbuuɗi an no nokkel kaari. Yeete dey ɓeynguure an ne mi ari ga, min fotti ga, ɗum wawata marsude hannde kadi. Hay nokku a wata yawde, ko be yaadon ɗon directement. Si malakul mawti on ha hannde o arari o rutti, sina honto, ka annabi Ibrahima e ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hay ɗon o ruttanooki goy. O arno tawi annabi Ibrahima ɓay mayde nden hewti, annabi Ibrahima ɗon e Allah ko ɓe njaatigi. Ko Khalilullah. O ari o huni laawol ha o gayni. Malakul mawti on inni bon. Allah nuli lan yo mi ar hannde kadi fii tamugol wonki hum maako. Wo yo mi yeeto ma kan non ha hannde mi landaaki goɗɗo permission si mi waray mo e si mi warata mo. Mi landitotaako goɗɗo kadi ɓaawo ma few hannde kadi. Annabi Ibrahima ko honɗum inni? O inni yahi landoɗa Allah si tawi goɗɗo waray giɗo mum. Malakul mawti on darti, o inni d'accord. O landoyi Allah subhanahu wa ta'ala on. Allah subhanahu wa ta'ala inni yaw landoɗa Ibrahim. Si tawi giɗo ma invite ma ka makko sa saloto yawgol. Siga réponse waɗi ga. Aɗo wiya malakul mawti o inni wo ko Allah invite ma. A yahay invitation Allah on ka yahata. On tigi tigi on mo Allah invite waray ko be yaha. Allah wari oɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko khayru khalqillah, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fop. Kono ɓay malakul mawti on hewti pellet ko ɓe yaadno. O inni si ɗa faala men accay wuura duuɓi ko annabi Nuhu wuurno. O inni si ɗin ɗon fof heɓike ko honɗum sakkitorte hannde kadi. O inni ko mayde. O inni dawi ni ɓay dawaari ni ɓay ko honɗum haani waɗde. Ko yo daw law kisa wowta ladde nden. Jooni noon enen ɗo kadi hiɗen habbini o koɗo ɗo wiyeteeɗo malakul mawti. Ko honde tuma o arata? Hay e gooto annda. Allah yewti e Qur'an wo piiji jowi no ton, ma piiji nayi, hay gooto annda ko honde tuma ɗi watta. Wa ma tadri nafsun, o inni to honno, wala taghurrannakumul hayatu dunya, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. O inni honno, inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilu al-ghais, wa ya'lam ma fil arham, wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Piiji jowi. Gooto annda ko honde tuma darngal ngal daroto. Gooto annda ko honde tuma ndiyan ɗan saaƴata. Gooto annda ko woni e nder renga. Gooto annda ko leydi hondi maayata. Gooto annda ko honɗum tawoyta janngo. Ko Allah pet woni ko jogii ɗum ɗo. No gasa noon goɗɗo ina jooni météo ji ɗin ɗi woola ko ɓe hotto. Wonde ɓe hotto woopa few. Woopa few no hannde hara yaara toon few. No gasa ɓe ina jooni hara hannde kadi, sa yehi jooni a waɗi échographie on, ɓe waawi annde bobo on ko gorko ma ko debbo. C'est possible. Kono ɓe anndata so tawi o ko duuɓi 10 wurata ma si ko ñallal. Ma si tawi o heɓete tun o maaya. Ɓe anndata si ko malaaɗo e si tawi ko malkisaaɗo. Ko Allah pet woni ko anndi ɗum. Heewi e musiɗɗo meɗen hanki ni hiɓe hollita. Ɓe musiɓɓe meɗen wonɓe lumbirde ɗo Marok ɗo. Pay kun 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 eti haa kun lumbi ɗon, ɓe luuwi, ɓe ukkuma e nder oto ɓaawo, ka kofor ɓe ukkimo ton. O ari haa o hewti Espagne, naatugol mo Espagne, Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti wonki kin. Subhanallah, ni ni fure on no waali Espagne. Hay o dattaaka kamen, o surraaka taw. Ɗe balɗe ɗo kay goɗɗo no faati France ɗo kadi, on no kadi la même chose. Rewruɗo Libi ɗo karta karta ni haa hewti. Kono tawi Allah subhanahu wa ta'ala windino ñande heɓuno balɗe 120, pellet ko Europe o mayata. Tawi ko be o ara. No sabu hun kun heɓorta o ko ɗon. Enen ɓe jooɗiɓe ɗo fop kadi gooto e men annda ko honto leydi ndi woni ko ni nokka. Yo Allah hokku en battane moƴƴo. Jooni noon o arowo ɗo, ñande o ari o, nden ñande o yaade. Malakul mawti himo jogii taw gollooɓe. Malakul mawti on himo wayi wa so tawi jooni goɗɗo yehi ka laptan ɗo hara waɗa e opération. Ɗon anndi ko infirmière ɓe ɓen arata taw. No woodi woɓɓe gonnooɓe prépare chambre haa gasa. Woɓɓe adda tigi tigi on ko waɗirte opération kon fof. No woodi woɓɓe ara ɓe ɓorta ma conci ɗin, ɓorna ma goɗɗi. Woɓɓe ara balance daara tension ji ɗin fop. Woɓɓe goo ko ara toon hannde kadi ko honno ndaarugol température ji ɗin. Woɓɓe ko ara jonnay ɓe anesthésie on kene fiya ɗaano. Infirmière ko mo bee no mari golle muɗum. Malaykaaɓe ɓen kadi mo bee no mari golle mum. Na malakul mawti on tun arata. No woodi malaykaaji ko on tun ara inna ko ayyo bani Adam, hara ɗa waali hannde kadi. O inna ko min Allah halfinno ko ñaamata kon e yarata kon. Mi yehi nano e ñaamo, mi ronko heɓande ma sayre wootere nde ñaama. Lanni few. Ko windanoo kon, ko waɗanoo kon, lanni few. Hannde a luttira hay huunde. Ko on say mawɓe ɓe inta, he, tigi tigi on ñaamete feƴƴaali. Ka inna ñaamete feƴƴaari o, annduɓe ɓen fof haray anndi hannde kay ko lajal won ko woni ko habba. Si feƴƴi ɗon, jogiiɗo ndiyan on, o inna, he, ko amin Allah halfinno tigi tigi on ko yarata kon. Kono mi yehi nano e ñaamo furnaange e hirnaange, mi yehi mi ronku heɓude toɓɓere wootere nde waata yarugol. Ɓe inna, he, o toɓɓaama kono ɗan feƴƴaali. Ɗon kadi hara hewti nokku goo. Si ɗum ɗon feƴƴi, malaykaajo goo ara o inna bani Adama, hara an hiɗa jenti, wonɓe takko ɗon ɓen, hay ko ɓe woni e wolde kon haaju ma alaa e ɗum. O inna ko min Allah halfinno taaɓalle maa ɗe, mouvement ji maa ɗin. Ko ko yiyoto miɗo waɗa ɗo jooni, si malayka wallaali ma ko ɗum watta mi. Bani Adama so yehi haa o feggiki, haray ko malaykaajo on acciti koyngal ngal. O accitay tun dampa kaaje. Ko ɗum Allah ini, "Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah." Ko malayka won ma wallude, ka ɓe acciti o hawra e problème. O inna ko min Allah halfinno mouvement ji maa ɗin, fop lanni hannde kadi. A mara taaɓande wootere nde taaɓotoɗaa, fop lanni. Ko on say kon junngo ngon, koyngal ngal si townaama ni ko liɓay ɗon. On say ko honɗum Allah ini, "Wal taffati saqu bi saq ila rabbika yawma izinil masaq." Tappindira ɗon hannde kadi hara kanko himo rendi kono jama on no jooɗi ɗon e lanndagol mo ko jelu ñawolla ko honto ɗi yawori. Ko maapini ɓe ko jawle ko accuɗa na fii maygol mo. Malaykaajo goo non o ara hannde kadi o ina yabna Adam. Ko hayyo ɓinngel Adam. Ko min woni ko Allah halfinno poopaali maa ɗin. Ko wonɗaa foofude kon, hannde a luttira sina foofaango wootol ngol ngo jogiɗaa ɗo. Si ngo yalti ngo naatitata. Bani Adama on sahara gite ɗen fof ɗe ndaari nokku ngootu. Si tawi yehi haa hewti ɗo, koyɗe ɗen wona wareede taw, hara wata dogugol kaw. Juuɗe watte ɗon kadi. Koyɗe maayi, juuɗe maayi. Hara hannde kay mouvement ko watta o ka ɓernde ɗo. Ko honɗum ɓe hikkita ɗon, ɓe récupéra ko hito ngon, hara wata wullude, wata sonkugol. Ɗum ɗon kadi jaɓe hannde kadi. Si jaɓaama hannde kadi, kala ka yiltindira ko ɗon woni e waalaade, buusata hannde kadi. Bani Adama on fondi e malayka. Kala yiwɗo malayka on seenoda e few, ɓe arata kamɓe ɓe yaha vite. No anndi ɗo jooni, sa yehi ka aéroport ɗo, a taƴi ɗo biye fii yahugol. Yahuɗa avion wanngal ngal yahay. A yahaari avion wanngal ngal yaha. Si leero yoni tun kangal ngal décolle ngal yaha. Jooni non on say non si patron on non naata wiyeteeɗo malakul mawt on. Si tawi ko a julɗo anndunoɗo wuuri ma yehi, gollannoɗo nden ñalaande ɗon, ko ɓe Allah ini wannashitati nashta. Allah wondiri ɗin malaykaaji yaltinirayɗi wonkiji gomɗinɓe ɓen duyi ko alda wo e problème. Si tawi non ko jokkunoɗo weli foti ƴawra jolda, waɗa 31, waɗa 24, ko ɗum woni golle ɗen, programme ñalla amugol. He, waalayɗo amugol, wallahi on miijitaaki. Ko hombo e meɗen yiɗi ɗo yahugol e boîte? Ƴetta ji o naati doya ɗo e boîte, yara beere nder ton, waala yeddugol Allah, a hula wata Allah ware nder on boîte ɗon, tawoyamo hara koye nder boîte vraiment on yaltinte, tawoya Allah laakara. Neɗɗo on hulaari ɗum ɗo, so waɗa ɗum ɗo. On say si wonki hun kun yaltinaama ɗon hannde kadi. Si tawi ko neɗɗo moƴƴunooɗo, gollannooɗo hoore muɗum, hara ɓe no addori kasange daneejo pen, ɓe waɗi ɗum ɗon e keesum, ɓe ƴetta wonki hun kun ɓe tumba ɗon, kun ɗo ƴette naɓe ka illiyiina dow ga. Kala kammu ka hewta, ɓen ɗon ɓe uddita, ɓe inna ko wonki laaɓuki ni, yo ki yahu, ko non ki yarata haa ki hewtoya ka kammu jeɗɗaɓo dow. Allah ƴetta ko wonki ɗo ko ƴetta jonna coloy koy. Colli no ton ko ɗin fijirta wonki ngo to haa tuma loopal ngal ƴetta wattoya ka nder ngayka. Yo Allah waɗu en e o groupe ɗo. Si tawi noon ko contraire on hannde kadi. Ko adnu Allah innata oɗo, "Akhriju anfusakum." Yaltinane hoore mo wonkiiji moɗon ɗin jonnol lan. He, yo goɗɗo ittu wonki mum jonna goɗɗo. Ko ɗum le Allah, hakke ko tawata no satti. Ko ɗo Allah ni, "Wannazi'ati gharqa." Allah wondiri malaikaaji wippitayɗi wonkiiji heeferɓe wondude no sattiri kadi. O bani Adama ɗo hara himo sonka, kono wonɓe takko nun no fof haray wonɓe ala faamude. Si tawi ki wonki ki yalti ɗo, ɓe waɗa ki e nder kasange ɓaleejo kis, hara himo luuɓi, barngol makko on ɓadotako hannde kadi. Ko wawɗum warde jinna yimɓe fop. Ɓe ƴetta ɓe tumba ɗum ɗo e keesum, ɓe naɓa haa ka kammu. Aranu ɗo, si ɓe hewti ɗo, o uditantake kammu on hannde kadi. Ɓe accita wonki kon ko yaako ndaroyo ka jeɗɗaɓiri ley. Ko ayyo wonki tuunuki, saltiɗuki kadi, yedduki Allah. Ki naɓe ka sijjin ley ga. Wa ma adraka ma sijjin. Ko honɗum ande ma ko woni sijjin? Ɗum ka jeɗɗaɓiri ley ga woni. Ko ton on tigi wona letteede, haa tuma loopal ngal ƴetta wattoya ka gabro. Fii honɗum a préparanoki ngire ñalaande ɗo. Enen ko préparantoɗen ko 24 et 31 fin d'année. En anndaa nde ñalaande ɗo no habbi en. Jooni noon bani Adama on, si yehi haa hannde kadi, o surroyaama haa gasi. Aɗo ɓe surroyade ma taw, o ƴettete o adde taw fii ko ɓe ko fewnugol. Hara mi waɗa ɗon entre parenthèse, si neɗɗo ma yehi haa o nawni, o hewti alhaaliiji gon ton, ta jaɓu wonɗo wo wonɗo ara e hoore makko. Si goɗɗo nawni ko façon yimɓe ɗiɗo arata. Ko aray ɓe ndaarugol mo e aray ɓe ƴeewugol mo. Ƴeewayɓe ɓen fof ta jaɓu ɓe naata. Aray ɓe ndaarugol mo fof accu ɓen noon ɓe naata. Kala mo o jogoduno problème, hara ɓe weldano few, ta jaɓu on ɗo yiya mo on alhaal ɗo. O yiyay mo tun nawnaare nde mbuusi en ndin ɓeydanoomo. Par ce que o andi tawi san konnaaku e heen wi koni hakkundeeji maɓɓe kon, o ɓuyta seytinde. Nawɗo ka seytinde wo ko mbuusi en ndi woni ko ɓeydoto. Ɓen noon ɓe duwaaka naatde ton. Si siga ɓen noon ari ni, hiɓe jam tigi tigi on, hiɓe fowti, ma hiɓe hoyli. Ɗum na fenaande nden noon. Amma noon si tawi ko neɗɗo mo welduno, mo yiɗuno, hara hiɓe yiɗuno, hara ka nder ɓernde, nde on ɗon ari wo, nde ɓe fondi wo, nde ɓe fondi, sulasay mo moƴƴa. Ko ɗum ndaaroygol nawnuɗo, hara hiɗa andi pellet ko giɗo ma, hara hino moƴƴan ma, hino moƴƴani mo. An ko baraji woodan ma, kanko kadi wonanay mo fowtere kadi, hara e totti haqqe makko on kadi. O bani Adama ɗo noon hannde kadi, si ɓe ƴettoyimo noon, ɓe wallini mo hannde kadi ka hoore leggal, fii lootugol mo hannde kadi. Ɗo kay ko honno malaika ɓen arata? Allah itta e malaikaajo ara lando ma. Wa yabnu Adam, en mba hiɗa joginoo doole. Ayna quwwatu, ko honto doole ma ɗe jogiɗa ɗen fof? Ma adafa, ko honɗum lo'in ma hannde? Hannde bani Adama on lo'i foofi. Hay slip makko on so ittanaaka o wawata ittugol. O bani Adama bungaynooɗo noon, manto, yaha ñaaƴa, bungana yimɓe ɓen, ronka tigi tigi on yettugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si Allah inni, "Wala tamshi fil ardi maraha." Ta yew ka leydi hiɗa hoore, ka ɗa ƴaaƴa, "Innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jubala tula." Ko etiɗa a wawata tufude ndi leydi, a wawata kadi hewtade ɗe pelle kadi jokki. Waɗu dow yaaru doy. Allah tagino woɓɓe ɓurɓe ma jogagol doole, ɓurɓe ma jogagol valeur, ɓen fof ɓe feƴƴino. Allah taguno woɓɓe joginooɓe doole haa Allah tigi inni, "Wa samuda allazina jabu sakhra bil wad." O ino e ɓeya to, "Lam yukhlaq misluha fil bilad." Allah ini sifa ɓen, mi tagaari ɓen e hoore leydi ndi few. Hakke ko ɓe joginoo doole, an a hewtotako ɓen musiɗɗo julɗo tedduɗo. Jooni noon o lanndo ma, "Ayna quwwatuk?" Honto doole ma ɗe woni? "Ma ad'afak?" Ko honɗum woni ko lo'i ma hannde, a lo'i, a foofi? Hay huunde ko wawɗa memminande hoore ma. Sa walliniraama ngo sengo ɗo haa janngo, haa ko arata a wata yiltondirde ɗon. Ko honɗum lo'i ma hannde? An wonnooɗo e luubaade yimɓe, sonka e hoore yimɓe, piya yimɓe, hulɓinire yimɓe. Hannde a woni hannde kadi loopal, hannde kadi a wonti hannde kadi jiibe, fus ko wawanɗa hoore ma. Bani Adama on nana ɗum ɗo kono wata jaabaade. O inde kadi, "Yabnu Adam, ayna rihuka tayyib?" Honto barngol ma uurungol ngol, ka feƴƴinoɗa wo hiɗa uuri? Honto ɗum woni hannde? Hannde ko fure ka wonɗa ɗo goɗɗo wata naatde ton hakke ko ɗum anni. Ɗen anndi bani Adama so maayi piiji buy yalta e makko. Piiji buy yalta e makko. Hannde ko honɗum tawata jooni? Ma ghayyarak, ko honɗum change ma hannde tawata goɗɗo wata naatde ka wonɗa? Enen fof ko ɗum ɗo woni ko habbi e musiɓɓe julɓe. Bani Adama so miijitike, o tawi o haana mantagol, o haana bunngugol, o haana mawnintinagol, mo haani tippitaade. Man tawada lillah, rafa'ahu Allah. Kala on tippitiiɗo yankinoy fii Allah, wallahi Allah ɓantay fii makko. Yo Allah teddin en aduna e laakara. Allah lanndo bani Adama on kadi. Wona yabnu Adam, ayna maluk, ma afqarak? Honto jawle ko joginoɗa kon fop? A wonno e milliardaire, ka yarno wo ko kaarijo. Honto ɗen jawle fof? Hannde ko honɗum tawata hannde a woni pauvre, hay huunde a mara. Hiɗa wallina ɗo e hoore lekkun ka miskin wallinte. Ko Ko ɗum hewtimma ɗo? Bani Adama nana ɗum ɗo, anda jewɗi ko joginoo fof. Fop hannde, mo wallina ɗo e hoore lekkun, ko balanga hun gokkunni, ɓe ƴettoy ɗo mètre 7 perkane, sooda ɗo 7 euros ma 5 euros, ko ɗum o wona rappede muɗum o fokkirde. Honto jawdi ni fof woni? Ha hannde ko hombo yiɗen no surrida e jawdi muɗum? Michael Jackson e margol jawdi muɗum. Ɓay o maayi, tawi ko ɓe o surroye, ɓe waɗannumo piiji buy. Keesuwal ngal tun ko plus de 25 000 dollars. Ke cercueil makko on non. Kono pellet jawdi lutni fof ɓe accuno ga hannde kadi. Ko ɓe nafitor ɗum, ko wuuru ɓen hannde kadi. Allah lannoma kadi, yabna Adam. Ko ayyo ɓingel Adama kadi. Ayna jahuk, honto teddungal ngal jogitinoɗa? Ko mantorayɗa, ko menen woni kaari en, ko menen woni menen. Si mi hewtari hay hunde marsata. Hannde ko honto wonɗa ndaari ka waaliɗa. Bani Adama on ko ɗi alhaaliji ɗi o nanata hara himo wallina o lootaka taw. Hara ɗa jenti ɗum ɗo, kono wonɓe ɗon ɓen ɓe ala yiwde ɗum ɗo. Si tawi ɗum ɗo feƴƴi hannde kadi ko honto ɓe naɓay ma? Kaka gaburu ma, galle ma sakkitiiɗe ɗen. Galle ɗe tawata a darnino ka wuura kono a darnaari ka maaya. A yeggitino fii nga ngayka. Ka tawata ko honɗum woni nder ton ko bolle. Ko honɗum woni ka nder ngayka ton ko gilɗi. Ko honɗum woni ka nder ngayka ton ko jehe ko ŋatata on tigi, letta on tigi. Mboddi wootiri no e nder qaburu ko ton ko wattoyte golle on tigi ɗen kon. Hakke ko mboddi ndin jogii tooke, tawata hay leeɓi alaa e hoore mayri. Ndi fof mayri hindi ɓalli hakke tooke ɗe. Si ndi soppi bani Adama on, o daroyke ko ɓanndu makko ndu fof woni ko yiiti dey. Qaburu on si ɓiƴƴi on tigi taw ko woniri ñaamo yaandira e nano hannde kadi. Si tawi wonaa moƴƴanaaɗo. Ko ɗe galle ɗo woni ko habbi bani Adama. Ko ɗe galle ɗo woni habbi neɗɗo yedduɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗe galle ɗo woni habbi neɗɗo yedduɗo Allah subhanahu wa ta'ala, sali mo rewde, sali wadde ko wi kon, jokki weli foti kadi, tentini enen jarriboraaɓe argol e ɗe leyɗe Europe. Europe ɗaynay sa wattanaari hakkil. Ndaare hannde ko dewlejel woni helude Europe ɗo, sabu Europe araama. Ndaare hannde ɗo ko ɓiɓɓe njelo woni e murtude Europe ɗo, ɓay sabu Europe araama. Ndaare hannde ko njelo woɗɗiti Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay sabu Europe araama. Ndaare hannde ko ɓiɓɓe njelo ɗo e nder Europe ɗo hannde daroto ƴaggana nene mum e ben mum. Ndaare hannde ko moko baaɓe njelo ɗo woni ko sonja e nder cuuɗi, suusata wowlande sonnaajo on, fii wata o yaltine ka nder suudu. Ko honno ɓiɗɗo barkirta e ɗum ɗo? Ko honno oɗo heɓiroyta moƴƴere yawmal qiyama? Ko honno oɗo heɓiroyta aljanna? Ko honno oɗo wawata daɗirde lette qabru? Mawɓe men ɓen ɓe maakay si baabaajo on sa'ama, ko hombo woni ko ɓendata? Ko ɓiɗɗo woni ko ɓendata. Neniraaɓe tedduɓe, ɗofte ɓe worɓe. Onon ɓe moko baaɓe teddine ɓe sonnaaɓe. Ko ɗum si ɓiɓɓe ɓe yaltoya goɗɗum. Sina ɗum a heɓi ɓiɓɓe yo kono ɓe nafatama. Na ka aduna, na ka laakara. A etoto ha, a nanay ɗo goɗɗo ina mi finansi ɓe ɓiɓɓe an ha, mi dépensi jawdi fi yo ɓe janngu, mi ronku. Ella on kaka nder suudu woni. Ella on ko nder to woni. Nenejo on ko be ɗaɓɓana o muñño. So ndaari wano ka meɗen, aɗo mi kontinde qissa on ɗon. Mawɓe men ɓaawo ɗo seeɗa. Si yehi ha problème fuɗɗike, maw makko ɓen ko inta muññoro sabu ɓiɓɓe ɓen. Danko o, ɓiɓɓe ɓen ittanoyte, fittanoyte gonɗi. Enen ɗo fop sen calcule o be yilto ka hoɗo muɗum artira ɗon image on heña. A ndaaray a tawa ko yummira ɓen ɓurɗude ka nder hoɗo e nder kiikala, e di kiikala ɓen. Ko honno watta ɗum? Koko neniraaɓe muññino kon, Allah ƴettita kiikala hun kon. Nde ɓiɓɓe ɓen no mawnoya nafa, hara kiikala yehi nafoore nden fof hannde kay ko nenejo wone ñaamude hannde kadi. Sabu ko muññorno fi Allah o muññori sabu ɓiɓɓe ɓen kam o neyi ɓe diina l'islam. Neniraaɓe onon kadi o message ɗo jente mo moƴƴa gollitiron o. Kono wallahi summa wallahi no woodi sonjaaɓe ka nder suuɗi. No woodi woɓɓe ɓe suusata wowlude. No woodi woɓɓe hara tawata ko sonnaajo wiyo ko hoore ɗum yehete. Foti Allah no yedda, foti Allah yeddaaka. Ko hoore ɗum ɗo yehete. Moƴƴanaama an sonnaajo on. Moƴƴanaa ɓe ɓiɓɓe. Fii honɗum, si tawi o sonnaajo, a annda moodi ma no waawi yaltude, o ronka hewtitude. An kay hiɗa waawi yaltude, ronka hewtitude. Hiɗa waawi hewtude ka ronka tawde mo e wonki hannde kadi. Ndaare wano o neñiraawo meɗen faatiiɗo Allemagne ɗo. Kanko e moodi makko ɓe waynondiri bimbi. Tout va bien. O yahi immi yehi golle, o yahi immi yehi golle. Tawi jaka ɓe yiiti ɗo yi o yawmal qiyama. Sonnaajo on arti haa laawa ko ɗon feggi yani. Moodi makko artoya ina bon ɓeyngu ma laatike fure. Subhanallah. Imagine noon si tawi no hara ɓe no haɓuno, ɓe no taƴondirno, ɓe hollindirta no mboddi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki wo kala sonnaajo. Ayyuma imra'a, sonnaajo wo sonnaajo. Ko dane, ko ɓale, ko porto, ko Amérique, wonɗo wo wonɗo. Matat faatiiɗo. Wa zawjuha anha radin. Hara moodi makko no yarlanimo, no welamo. Dakhalatil janna, o naata e aljanna. Allah yaafoto ko lutti ton kon. Si tawi no hara jooni ko darotoɗo kara kana moodi mum yenna, ɗumannoɗo aybina. Oɗo ko honno wi'oyta? Ɗo ko entre parenthèse tun mi waɗi. Si tawi noon ko gorko on kadi, ɓay na sengo wooto. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe sakkiti wasiyaade. Ɓe inni ko julde nden, e julde nden, e ɓe sonnaaɓe. Wo ko onnon yo worɓe teddine ɓe sonnaaɓe. Ɓe sonnaaɓe on ƴettiraali ɓe ko kurkano on, ko wallindiron. No wayi wono paɗal ñaamal e nanal. Jonnitee ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Gorko no heɓiroya aljanna yawmal qiyamati, sabu ko o muññi nguli ɓeynguure makko nden kon. Sonjaaji ko woni toon ko o muññora ɗum sabi Allah, Allah yaaforo mo yawmal qiyamati sabu ɗum. No woodi bakkatuuji ko gorko watta ɗon, ko nguli ɓeynguure nden pet wata yaafaade ɗum ɗon. No anndi to o waɗa o place o ko nene ma, waɗa o sonnaajo mo wonduɗa o no bandiraawo goɗɗo, o ko yaayiraawo goɗɗo, o ko neniraawo goɗɗo. An gorko on anndita an kadi a jiidi ɓiɓɓe rewɓe. Ko gooto yiɗa yo ɓiɓɓe mum traité, yo sonje, yo piye, yo aybine. Ka yiɗa ɗum ɗon, gooto kadi yiɗana ɗum ɗon hoore muɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, sa wallinama noon hannde kadi ka hunduko gaburu, noddowo noddama, "Yabna Adam." Ko ɗo woni ko satti kon. O inna, "Yabnu Adam," ko ayo ɓingel Adam. "Wada'uka wa tarakuka." Hannde yimɓe ma ɓen fof addima, wallinima ɗo, ɓe tertike ma ɗo. Ɓe dogidaynoɗa, ɓeyngu ma haa ɗo. Ɓiɓɓe ma ko haa ɗo. Baaben ma e nene ma fof ko haa ɗo. On anndi si goɗɗo maayi, ko piiji tati woni ko ɗowtata mo, ko piiji tati woni ko jokkata mo. Ɗiɗiji ɗin ɗi yiltoto d'office, ko gootum pet o naatiroyta ka gabru mo. Aranun kon, ɓeynguure ma nden nde ɗowtete. Ɗiɗaɓun ɗum, jawdi ma ndin ndi ɗowtete. Woɓɓe koye bañolje mum, paseroje ti kat kat je ko ɗon fure on waɗete, yowe ɗon. Kono ko haa ka dambugal ɓerɗe. Ɓe nana ɓe to ton, na ɓe to. Ɓe sendindiri jon oto on e oto on. Ɓe sendindiri ɗaɓɓunoɗo oto on e oto on. Hande, hande kadi o faalaka yidde few, oto faalaka mo, o faalaka oto. No woodi ko mapini mo nden ñande hara hina oto. Si tawi ko ɓeyngu ma kan, si ɓe looti haa ɓe gayni ko ɓen tawi o aɗo ndaara mo pour la dernière fois, sonnaaɓe ko hay susta ndaarugol. Gorko ɓortiɗo waali takko ma duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30. Hande a suusata yiwde mo ka o waali. Mi sikki tun hara hewti nokku go. Heɓan ɗo ma ɓiɓɓe. Hande o hewti nokku a suusta mo yiwde. Mo dartona ina ko ben fayɓe anni. Hande o waalike tigi tigi o a faalaka mo yiwde. Si lutti an tun e fure on ka nder suudu a suusta waalade nder ton. Ɓe ina he ton accu mo ga kanko tun. Sonnaajo on ƴette naɓe nokku go. Hanki non hari a faalaka yo ɗiɗo taw on hiɗon waalodi yo yi'u. Kono hande a faalaka waalodon few. A faalaka hay o wona ka salon, wona ka chambre. Ƴette fure on naɓe mo ka morgue to. Hay kiroye to ma an yalta ka nder suudu. No woodi sonnaaɓe, no woodi duhiiɓe kadi. Woɓɓe hay ko moodi mum acci ko ma ko sonnaajo acci ko hara ɓe faalaka, hara ɓe huli. Ko yo hulu conci ɗin, ma hula souvenir hoy koy, kono o hulata o wuuridi e o gorko ma o debbo ha o yehi accimo, pellet ko kanko tawtoytamo o ya artata. Ɗen hakkille ɗen arata ka hakkille makko. Kono ɗo woni ko hulɓini ko musidɓe julɓe tedduɓe. Joni noon si ɓe ari ɓe wallini hande kadi jawdi ndi ndi yiltike. Ɓeynguure nde kadi nde yiltike, paykoye to sukoy koye ɓe ara ɓe yetta ɓe jogo to, taw yeetoɓe hay baaba ma e kon yeetorɓe doy doy. Hari noon o gorko wata no wonde ɓaawo ɓe ɓiɓɓe makko. Hande tigi tigi on ɓe yi'itata aduna. Ko min yehi Alman ɗo, ɓay o sonnaajo feƴƴiɗo ɗon Hajja Rugi, yo Allah yaafo ɓe. No wayi tan jama o hari so tawi ko sama kala. Ɓay o fure naadama ka juulirde. Pay ko maɓɓe gootun ɗon kun waɗi noon no haynorno keesuwal ngal. Kun in jaka mi yiyata nene hande kadi. Juulirde o fof goɗɗo e naari wullen. Darano ɗon tigi tigi, o moodi makko yewti ɗon. Yewti ɗon tigi tigi, on wullini juulirde o fof, tellement que ko o sonnaajo ɗoftino o. Ko o sonnaajo woni sabu haa ɓe ƴetti o nokku ka ɓe woni ɗon. Ɓe heɓi nden juulirde ka ɓe woni ɗon ni fewndo ɗo. Ɗum ɗo wonanimo sadaqatun jariya. O sonnaajo o faati e lendi e dimanche mo inna ɗon sonnaajo goo. Andi si mi maayi ko a lontoto lan ka juulirde ɗo. Himo wolna mo ɗum. O yayni e ɗum fijirtaake wolte. O inni awa mi yeeti magoy. Jaka tawi ko noon ɓe sakkitoto wolde. Ɓe waɗi bayana ñande ɓe jannguno ɗon e dimanche on, ko sonnaajo on defani ɓen ɗon fop ko ñaama ɗon ko. Ja tawi ko dernier gooto annda. Ko ɗum si min en hiɗen mari rendez-vous goɗɗo arayɗo ka meɗen. So wari en yaada en annda ko nde tuma warata. Ko ɗum ñande ɓe ko ya heblo. Ko ɗum fuɗɗore nga yo wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Mo be me yo ndaare ko honɗum arnani mo fi janngo. Ɗa wawi ƴedde ɗo tun oto yahaɗa joni heɓa mala lesne tun, ngal waylito ɗon. Si tawi ko an tun Allah hoddiri ma ye, ko an tun ma luttuɓe fof daɗa. Sina ɗum goɗɗo yanatano e avion wala o wuura ka. Woodi yanuɓe e avion ngal lancidi few woɓɓe yaltidi e wonki. Hara nande wotere nande laabi ɗiɗi kadi. Neɗɗo wawa mayugol balɗe lannaari. Na nawnaare woni ko warata, na cellal kadi woni ko wurninta goɗɗo, ko lannu balɗe woni ko warata. O bani Adama ɗo noon hannde kadi, jawdi ndin ndi yiltike, ɓiɓɓe ɓen ɓe yiltike fep hannde kadi. Ɓe wulli, ɓe deƴƴina, ɓe inna fanke yarle, yarla hi. Sa yarlike o yehi, sa yarlaki o yehi. Lutta honku hannde kadi, ku yiltotaako kun, amaluhu golle makko ɗen. An e golle ma ɗen on surridete ka nder qabru ma. In kana khayran fa khayra, si tawi koko moƴƴi ko non surrida nder ton. Wa in kana sharran fala talumanna illa nafsak, si tawi kadi koko boni, ta felu hay e goto si wona hoore ma. An e on ɗo naatidi ka nder qabru ton, hiɗi habbi ma nder ton. Joni noon, oɗo inna mo honno, wada'uka wa tarakuka, ɓe wallinima ɗo, ko ɗo ɓe accuma. Wo walaw zallu ma'aka ma nafa'uk. Ko ɓe neeɓi duno e ma wo, ɓe wawatama nafude hay hunde ɗo hannde kadi. A woni fure. Si tawi hay hunde hannde kadi ala memminade e ma, ko neeɓi du ɗon wo, ko neeɓi du ɗon hay hunde a wawa ɓe nafude, kamɓe kadi ɓe wawama nafude goɗɗum. Allah innama honno, "Walam yabqa laka illa ana." A luttira hannde hay e goto si wona min Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ana al hayyu allazi la yamut." Ko min woni on Allahjo, duumiɗo e gurdam, mo mayata. Ha, ko ɗon woni probléme on. A salino rewirde Allah sabu bolonda, ma sabu musidal, ma jokkereji enɗan, ma sabu bid'aji, ma sabu sirkuji. Ko ɗi sakkinoma fi janngoygol. Ko ɗi sakkinoma fi yewgol bayana. Ko ɗi sakkinoma a jannari fayɓe ma. Ko ɗi sakkinoma ɗaɓɓirɗa jawdi no dagori e no harmiri. Ko ɗi sakkinoma fi Allah on fof a waɗari. Hande ɓen ɓe wonnoɗa dogde fi muɗum fof, ɓe hooti hande kadi. Min yehi ɗo Loslar wattinoygol suka mo duuɓi 16. Ka wona e wattinede, ɗon fure on no walnede. Téléphone ji ɗin soni, oya yehi seeɗa, ɗa himo jaabade. Himo jaabade, fure on hino wattinede, ɗum empêchari mo yawgol jaabo téléphone. Mayɗo ma yi hande kadi, sa gollanari hoore ma, ko sa heɓi ko ɗowtama ha hewta ka gabru ma. Hatta la vie continue. O continue, hatta ɗum yimɓe ɓe ñaama, yara, ɗaano, windindirana SM, gurdam ɗam ɗam continue. Yalte ɗon hande kadi, jale fije hande kadi. Ado hay men yaltude ka nder qabru, wallahi, so har jaman fuɗɗike awmodirde hande kadi. Mayɗo ma yi. Si tawi noon ardinaari hoore ma nden ñande, a luttidi an tun e golle ma ɗen ka nder qabru ma ton. Allah innima wa ana al hayyu allazi la yamut. Ko min woni duumiɗo e gurdam mo mayatta. Hande noon min no ya juulu, a juulaari sabu golle. Min no ya juulu, a juulaari sabu ɗoyngol. Min no ya juulu, a juulaari sabu ɗaɓɓere. Min no ya juulu, a juulaari sabu ballon. Min no ya juulu, a juulaari sabu jooɗagol, ndaara série, ndaara piiji, ndaara filmuji, ndaara théâtre ji, ndaara, ndaara, ndaara. Ɗum ɗon fof waktuji Allah ɗin feƴƴirma sabu ɗum ɗo. Hande noon an e makko on luttide nder ton, télé ala nder ton, sina yiite jahannama. Ko no wiyata Allah? Ko wiyata Allah ɗon hande kadi? A yahaari janngoygol, mi ala hettaade. Tanji ɗin fof no waɗi ɗum ɗo. Mi wi golla e lendi, ay vendredi, samedi, dimanche, ɗo mi watta golleji nder suudu. Allah lannoyo ma ka nder gabru ton, malaka o joyna, "Man rabbuka?" Ko mbo woni joomi ma? A innaymo ɗon kadi, harim ɗo yehi ka golle. "Man nabiyuka?" Ko hombo woni annabajo ma on? A wuuri a andari ko hombo woni Muhammad. A wuuri a andari ko hombo woni Allah. A wuuri a andari ko honɗum woni l'Islam. Ko honɗum innata ɓe malaikaɓe ka nder gabru ton, musidɗo julɗo tedduɗo? A wuuri duuɓi 40, 40, 50, 60. Allah no tippini juuso aji 60. A runki hay hizbaji ɗiɗi hunjaaɗi. Inna Allah honɗum ɗa wakkilani diina. Yiya ɗo goɗɗo ina mbeɗe wakkili ka diina. Hay juuso amma o hara o ɓowrinamo. Oɗo ko honɗum wakkilani diina? Yiya ɗo goɗɗo himo wakkilani diina. Wallahi Arba'una Nawawi sa landike mo ɗo joni le 40 hadis de Imamu Nawawi o hunjaki ɗi. Ko honɗum annduɗa e gurdam nelaɗo? Goɗɗo sa landike mo ɗo joni mo wakkilani diina. Piiji ɗin fof hino timmi. Sa landike mo ɗo farillaji julde ɗin, wallahi hara o andaɗi. Himo wakkilani diina kam moƴƴa, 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 moƴƴa. Wallahi o anda so sennajo makko yi ella ko honno laaɓirta. Himo wakkilani diina, jannugol paykum makko kun juulirɗi ɗin har hay ɗum o anda. Kon ɗum wakkilaniɗa diina. Ñande be hiɗa to ka ƴawra jolda tun, fi aduna ko gasata. En ɗo fof sen calcule en tawno mawɓe men fuɗɗino ɗaɓɓude jawdi hari ɓe jombari hay neniraɓe men. Ha kawni ɗo ni hiɓe ɗaɓɓude jawdi. Ɓe heɓi ko ɓe faala kon. Wallahi han joni ɓe heɓari. Ko ɓe, hiɓe faala jawdi fewndo ka ɓuri enen heɓaɓe hande ɓen. Gasata, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wo talibani la yashba'ani. Ɗaɓɓoɓe ɗiɗo ɓe harata, ɗaɓɓowo jawdi e ɗaɓɓowo gandal. Ko etiɗa wo a harata. Ɗaɓɓu yeru ko surrora. Jawdi ko ɗaɓɓete ko yeru ko surrora. Sa ɗaɓɓi ɓuri ɗon tun a wirtoto. Joni noon mo be men yo ndaari ko honɗum ardinani hoore mum janngo. Si Qur'ana on wallinama ɗo joni ko jelu mbarɗa ton. Yawmal qiyamati aljanna on ascenseur ji makko on. Na ɗippugol miɗo faala yaade premier ma deuxième, la. Sa naati ka nder ascenseur, ko yeru ko hunjiɗa e Qur'ana kon, ko yeru ɗum wonɗa ƴawde. Woɓɓe si ƴawi ɗon ko moyen 50 yahata ley taw. Parce que fus ala ka hoore. Hara noon sa landike ɓe jooni o équipe ji juuɗi hanki ɗi Real Madrid o e Barça. Historique maɓɓe, ila ɓe fuɗɗi. Ila Real sinca haa ka ɓe fewndi fewndo, hara ɓe anndi joueur ɓen fof ko honno change-ondiri. Ko hombo e hombo suwi ɗon. Kono ɓe wawa juzu amma gooto ɓowruɗo bitta juyɗi, hara ɓe anndi ñaawooje muɗum ton, hiɓe anndi firo muɗum. Ko honɗum an kadi maranɗa Allah? Ko honɗum inoyɗa Allah? Allah inni no tagiraari ma sina fiya rewmo. Ko honɗum rewɗa mo? Buyno ɗo sino julde, si falji julde nden, annda no wattirta, ko honɗum watta? Ko yo hay ko ɗum ɗo fof pande kadi fuɗɗito. Subhanallah, ñallal ngal fof ara sheytan no jokkuma no jala. Ɗum ɗo kay woni komo koni. Mo be men yo hasibi ɗon hoore mum ko adi hasbeede, ɓay pellet Allahu landitoyto ma. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, si yewtere an nden satti e goɗɗo, wallahi fanunde an nden hina barmingol goɗɗo ma aybingol goɗɗo, kono pellet ko ɗum ɗo landitoyto ɗe yawmal qiyama. Allah landitoyto ma fi diina ma kan ko halfin ma kon. O landitoyto ma fi muɗum. Ko ɗum lande ɗen ka qabru, si qabru on moƴƴi, ko yeeso ton ɓuri e moƴƴude, kono si ɗon boniri on tigi kadi, wal iyaz billah, koko boni yeeso ton, ko hare ko yeeso ton ɓuri e hulɓinaade. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, ko ko yewɗen ɗo, kala ko yaadi e bindi, yo Allah nani on no faamina on ɗum ɗon, nde on no waawa gollirgol. Kala ko lundi billi ɗin, wata Allah nani on, wata o faami on kadi, min fajjo ɗon kadi, mi toriki Allah, yo Allah yaafo an. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓe waɗuɓe fii nde jonde ɗo, yo Allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Kala e meɗen jogiiɗo annde ma sohla, yo Allah on ittan mo. Kala nawnuɗo ma nawniraaɗo, yo Allah on ndikkinan mo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, ɗum noon ko enen fow heɗodi nde yewtere ɗo. Haray ko mi woni yewtirde ɗo seeɗa ko ɓay Allah waɗi kamɓe ceernooɓe ɓen tigi haray sappilan wi yo mi wonu takko maɓɓe ɗo. Kono haray no ɓoyli fota. Ka tawde Oustaz Abdallah waɗi yewtere, tawi ko min jooɗoto wi ano suɓitaade goɗɗum e nden yewtere ɗon, haray mi naatata e ɗum bi isnillahi subhanahu wa ta'ala. Haray mi anndintinay rek toɓɓe ɗiɗi, maale ayeeje ɗiɗi hino jannga e nder jonnde nden ɗo. Mi jonnita yewtere nden, haray ceernooɓe no heewi ga. Faalaaɓe ɓeyditude o, haray ɓe uttana dammugal. Mi artora suratuwol ngol suka jannganɗo en ɗo on janngani en, "Wal asri innal insana lafi khusr." Gooto e ceernooɓe o wi, "Sinndo hara jippinanooka e tagu ngun si wonaa ngol ɗo suratuwol, ngol ɗo yonayno." "Wal asri innal insana lafi khusr." Si tawi hara ko ɗon darino, hanno no won marno annde moolanaande. Si Allah woondiri, o wi'i neɗɗanke ko e perdi woni, tawi ko ɗon hattuno, hanno no ma pini dey. Inna harfu nasbin wa tawkid. Kono o daraaki ɗon, o wi'i, "Illa alladhina amanu wa amilu salihati." Daroɗen ɗon seeɗa. Ka Alqur'aana fuu, ka yiwɗen amilu salihati wo amanu aray taw ɓaawo ɗon. On anndi ko honɗum ɗum ɗon jaaboto? Ko siga lande hiɗen landondira. Min de ɓee ɗo heeferɓe ɓe gomɗinaali Allah, si ɓe naatoyi yiite, haray mi anndaa ko hombo naatoyta aljanna. An a poɓi, an a faamaali diina makka. Ɓe no ñawna ñawnduɓe, no ñawnda nawnuɓe, no wallito weelaaɓe, no waɗa ɗum ɗo, no waɗa ɗum ɗo, no waɗa ɗum ɗo, haa haqqille neɗɗo on yaha, haa hewtoya, si ɓee ɗo naati yiite, haray mi anndaa ko hombo naatata aljanna. Subhanallah. A nani goɗɗo yahi ka ambassade waɗoygol visa, ko passeport o jogi. Ɓa visa naa ka doloke koolete, naa ka newre tambete. Ko ɗum waɗi ka Allah addi amilu salihati wo on tawa amanu on hino ɓaawo. Amanu on woni passeport on, woni ko ukkete nder ton kon. Siga ɗe Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.